Babagal. Ina mbaɗa selli. Selli. Mbaɗa golle. Yo joɗɗa. Ay ko ɗon mbiɗi ndewi mbaɗa ɗo ay Jabbo WhatsApp hen. selli. Alhamdulillah. Ala kam. Mawɗo mawɗo. May hewde kalis. An tani. Rondi hen. Alhamdulillah. Ngam ɗo gumminɗa? Nder gummimi ni. Kon gornoɗo waynadema rek ko ɗiɗi yettiyade sehlam mo faati bari. Aɗa andi ko kay? Waynade pour hollum. So wi mboɗo yetti o faati bari kay. A fota wadde posé des questions. Aɗa andi faati bari komi sehilaɓe. Ko neɗɗam ha woto. An kay ɗanti. Ndax min ko faati bari jiiruɗa ham. So wima sehilam. So ɓerdema rokke faati bari. Jonon? Aɗa andi ko faati bari woni sehilam. Min komi jiɗɗo yettiyadema mboɗo jogui makko haaju hakkude debbo e debbo. Jiɗɗa yettiyadema? Yettiomo rek mboɗo jogui makko haaju. Mi ɓoyata. An kam ko min wima ko yaya toon walla ko an yiɗi yah toon walla? An a wiyani mi yaha toon. Wimami faati bari ko sehilam mboɗo jogui mum haaju mboɗo yiɗi yettoyade ɗum. Pular kay kalanmani. Mi jaɓani. Mi jaɓi tan walla mi salima. Kono noon mi fonma hen. Mi jaɓani. Faati bari jiiruɗa kam. Jabdema mi yiyat faati bari. Saladema mi yiyat faati bari. Ɗum noon so tawi aɗa lutti yidde heddudade yam a jaɓat tan mi yiya faati bari mi arta e dow ma. So tawi kadi a yiɗa komi jahowo. Ɗum noon a ƴeeɓat tan ko ɓuuɓe ɓandu ma mbaɗa. An kam ko min resma walla ko an resimi? An resimi. Min de min ɓoyde jamalo seeɗa won noon min jogui toon kumal. Kumal? Aha andi hande o. Ngal woni kek. Andi sukaɓe tan sukaɓe rewɓe worɓe fof ne ɓeydi ha hewde. Andi wuuro ngo wona ni fonno wuuro ngo tokoso wonno. Kono won noon sukaɓe ne jibine. Ndeysan ko jibina fof wuur parkina. Wallahi yimɓe jeerteɗa. Humandino kadi. Humde dewle ɓi oɗo Sadio Barka goto humananno. Alhamdulillah tawi ɗo nan humante tan min kam ɓerdam de taw teɗi Babagal. Komi humantede de. Ayi Babagal ko mbatta humanede kadi. Andi o bon debbo cukalel ene ɓeyde ƴiƴam gorko. Ala kono Babagal le jooɗo nde ƴa. Jooɗo nde ƴa ala fof ko mbatta hande sa dañi debbo hande ko ñamowo kalis ma tan cukalon punto won tan ne ñama kalis ma kono a dañi ha kam ko naftorɗa. Ala probléme min ñaguimami tan ko ya deej. Ay moƴƴo moƴƴo nawlirte bonɗo o serete. Ala min wona toon ni sa yi mboɗo wima noon tan ko sukaɓe hande ɓe tan ko kalis sa yi tan cukalel ne humana e babiraɗo nayejo gasde tombal mayde ko ñamde jawkal mum ɗum noon waddene ko dañƴa mawɗo mala haydara heɓata suka waddenen ƴewde pandirɗa jawkal kal aɗa ɓuuri moƴƴude ɗum woni lawol ko wona ɗum ko noon aɗa andi musidɗam o rugi so aɗa andi kam kañum ko commune funeɓe tan ɗum kam aɗa andi rugi so oya gamo dammunoɗoma ɗo yeey aɗa andi noon ɗon omo tampinnomi tan yomi artoon ay ɓandu ndu jaɓani ko fawri hen ko kadi o wi won ceerno moɓe jogui toon tan ko jabanaɗo kadi neɗɗo dillinoya sababu e alhaali banggue reedu kadi ƴeewen wona noon o wi joni noon jinmi tan hankkadi ko ɗaccirami tan konngol ma tan penmi mi heblo kadi mi yaha toon mi yindiroya e makko Allah jaɓi ala saɗende rugi ko rugi ma guila hanki taw hande arani wallahi momi yayiyoyde faati bari an resi momi arta ɗo e galle he so ɗum ne welma so ɗum welanima kadi aɗa andi to guittuɗa gonam joni heɗimi ga joni joni ko an woni gorko ko min woni debbo an woni gorko kono aɗa siranimi wonde aɗa waɗa men prison mbimami a yahani hande a yahani janggo koyngal ma oto busɗo e nder galle he yaltude gallo jiiya barki sikti jan so yalti gallo walla ana mbimi komi jahowo yaade kam komi jahowo wadde moɗumi ya malam joni gonɗa ko yewadimi joni han kadi a dimbi ala probléme a mawni han kadi wallahi bébé mi wondi wona can mawmuɗo e nder galle barki sikti min ɗo nder galle a wattata umoɗo mi tawdu ɗon donc mi forta wawde serdude ɗon ko wona ɗum ko ko kalɗa ɗo ko min haɗi mi ɗanade nde tawno dewle sinno ko barmeji defeteɗi lamnam ɗam ko ɓesgu wallahi haali gonga sa nani ko mbiɗa wallahi mi nani Babagal dewgal ko ngal weli ko fof so ngal ala ɓesgu ngal dahmani ngal safani ngal tekmi donc dañde ɓesgu ko hunde wande fayida no fewi ya toon yo Allah won ballo daña gila nde poɗɗa dañde de nde poɗɗa dañde par ce que waɗi ko saaha waɗi ko saaha so ɓenni keɓata so ɓenni tan ɓenni wallahi Allah fof mum koko dotti gonga e ala saɗende yo Allah won ballo amin
enen luura ala hakkude meɗen ala hakkude men nde tawno sa yi gorko no hira debbo tan wonko yiye makko walla wonko ɗumine makko kono debbo kiisiɗo hoore muɗum gila dañani gorko on hay so dañi gorko hisraki hoore mum pour gorko debbo kadi aynetake yo Allah won ballo seydi bari aɗa hiisi hoore ma ka neɗɗo ka moƴƴo ka timo joni noon mataw mi ɗumina tan mi ƴeewa tan no ɗuminirmi ɗum inchallah ala saɗede so tawi jiɗɗa ko hirnude yappade probléme e taw ma nder joni mi tottuma pasma so tawi ko janggo subaka jiɗɗa yaade yappade probléme inchallah kadi min mi hewan taƴande debbo won ɗum ala an nde wonno aɗa andi aɗa fini aɗa faami sa yeehi tan nde haaju ma humti foof yappade probléme yappade probléme seydi bari yappade probléme yappade probléme ko noon mi yeehi noon a yewete no min kadi mi yewete kay ɗum tan waɗi mi softanani kadi yaade yiɗa tan huppudema ɗo an goto wallahi no woodi goram wallahi e mais ko noon yimɓe mbawa tan wondude dayman alay sago ko noon seydi bari wallahi ko gonga mi yewete kay min kay miɗa andi mi yewete goram kono ko noon debbo dañata haajuji sohlete e donc so tawi dañi haaju aɗa acca ɗum yaaha kono hiiɗade debbo tan eli tan e lebbat ɗum e prison min mi anda ɗum mi yiiɗa ɗum oɗo o kilifa ni